jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subakando gam yettinan ɗon ko siifa e kelle kadane jahaniji leydi Sénégal joni palen koye jahaniji ɗi. altine sappo lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko siifa e kelle kadane jahaniji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jahande Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon terra meeting mo ganduɗa kay gardiɗo lande Pastef Ousmane Sonko yuɓinino ɗum ñande aset nde kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe mbitande ko Ousmane Sonko waɗi attaqué ko noonne kadi nena règle compte muɗum ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni e jahande Walf Quotidien kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe no ɓe mbaɗiri ɓe garti noon e konngudi Ousmane Sonko ɗum ganduɗa kay o haali ko yewiti ala haali e systéme o woni ñawoje ɗe ko noonne kadi ɗin konngudi ganduɗa kay o farni ɗum e Mimi Touré wondude e ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf ɗum kala ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni e jahande Walf Quotidien koye on saaha jahande la tribune kañum naati e dingaral kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe garti ɓe mbi ko Sonko ɓe mbi ko Sonko tire sur tout ɓe garti noon ɓe mbi ko ñahtu national bravé et interdiction ɓe garti noon kam musidɓe men jahandiyankoɓe politique e wonande e on ɗon terra meeting Ousmane Sonko suɓti konnguli Gulɗe Diaw farni ɗum e moni fofopen kono noonne ɓe garti e on ɗon marche mo ganduɗa kay ko ñahtu national jogornoɗo wadde ɓe mbitande on ɗon ñahtu national koko hattani ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni jahande la tribune koye on saaha noon jahande Sud Quotidien kañum naati koye on saaha jahande Sud Quotidien kamɓene ɓe jettiɓe kamɓe noon ɓe garti tan koye on ɗon terra meeting ɓe mbitande ko terra meeting sous tension kamɓe ko ɗum woni ko musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe mbaɗi ɓe mbi ko Sonko prépare ɗum ganduɗa kañum woni offensif ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni jahande wiyetede e jahande Sud Quotidien jahande Point Actu kañum arti ko e ko yowiti ala haali Mame Mbaye Niang ɓe mbitande ko Mame Mbaye Niang kay e kañum yalti e deƴƴere muɗum woni tan Mame Mbaye Niang brise le silence ɗum ina tawe e jahande ɓe gartini kadi kam musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe mbi ko Diomaye va-t-il céder beele Diomaye ma ɗaccit ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni e jahande wiyetede e jahande le Point Actu jahande L'As Quotidien kañum arti koye on ɗon terra meeting ɓe mbitande ko on ɗon terra meeting kay Ousmane Sonko fait le feu de tout bois ɓe mbitande ko Ousmane Sonko on ko saaha kay kañum boyni leɗɗe muɗum ha wuli jaw ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni jahande wiyetede e jahande L'As Quotidien kona ɗum ko kam musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe garti ko alha ko yowiti e on ɗon marche mo ganduɗa kay kañum woni marche opposition yinno wadde ɓe kolliti ɗon kañum koko wala gazé woni tan ko police ji beddi toon pettoje ɗum ko lacrymogène ha wuli jaw ɗum ina tawe e jahande ganduɗa kay kam woni jahande L'As Quotidien jahande ganduɗa kam woni jahande Direct News kañum arti ko ala haali terra meeting bannoɗo ɗo e lamorgo Dakar toon to dingaral ngal ganduɗa kay kam woni parking mo stade Léopold Sédar Senghor ɓe mbi ko Sonko kañum kay waɗi solde compte muɗum woni tan Sonko régli alhaali muɗum fewde e moni kala kono de e kamɓe jahandiyankoɓe ɓe mbi ko Sonko yejjiti mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɗum woni noon gon ƴewno ganduɗa kay jahande wiyetede jahande Direct News waɗi ɗum kona ɗum ko kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Pape Malick Ndour mo ganduɗa kay ina tawe jahande he ɓe mbitande ko Pape Malick Ndour ɗum notitima jabtima Sonko ɗum koko yowiti e on ɗon dossier mo ganduɗa kay ko alhaali e Prodac ɗum ina tawe e jahande e Direct News jahande gendire nde Le Soleil kañum arti witande ko fonctionnement de la justice situation économique politique comme et position sur l'APR et certains alliés omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kañum arti hen ɗum koko yowiti e gonɗon on ɗon meeting mo ganduɗa kay gallol moɓodiral mo ganduɗa kay Pastef naɓe mbaɗin ɗum ñande aset nde ɗum ina tawe e jahande gendire nde jahande Le Soleil kono ɗum ko ɓe garti on ɗon ñahtu national mo ganduɗa kay koko haɗa ɓe kolliti noon wonande kay ɓeɓe ganduɗa kañum men goni FDR kañum kay wonena waɗa dénoncé ko yowiti e nder ɗon haɗine ganduɗa kay on ɗon ñahtu national haɗama ɗum ñande aset nde te ɗum ina tawe e jahande gendire nde Le Soleil jahande coftal ɓalli nde jahande Rewmi Sport kañum arti ko on ɗon coupe du monde U17 ɓe mbitande ko Sénégal caggal nde dañi polgu muɗum yangu e Émirats Arabes Unis Sénégal waɗi qualifié ɗum koko yowiti e 16e de final uji ɗi kam musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe garti ɓe mbitande ko équipe
l'équipe nationale du Sénégal. France a tenté de retenir mo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr ɓe kolliti wonde kay caggal nde Mamadou Sarr waɗa convoqué toon to keppguel mo leydi Sénégal ɓe ganduɗa kañum woni France nena yiiɗi heptude on ɗon suka ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Rewmi Sport jayde Record Quotidien kañum arti koye keppguel mo leydi Sénégal mo ganduɗa kay nena heblano pottal hakkude muɗum e Brésil ñande 15 nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe mbitande ko o saaha joni ne wayno bureau barole ɗe e Paris ni ngam huccodirde e on ɗon équipe mo ganduɗa kay kam woni équipe mo leydi Brésil ɓe gartini kadi Edouard Mendy mo ganduɗa kay waɗi on ɗon clean chip ɓe dutti ɓe mbi ko mo ganduɗa kañum woni Gana Gueye kam e Habib Diallo kamen kala keeɓi fattange loggude ɓe kollitino wonde kay omo ganduɗa kañum woni Moussa Niakhaté kañum nene kadi musidɓe men jeyniyankoɓe garti e makko bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraba Yaw Pini TV ko ɗum ɗo woni komin kemno robinelade ko sifa yoga e jayndiyeji leydi Sénégal adumiɗen robine jayndeji wonata ko janggo sogona haji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamɓe riwdar programme uji Pini TV Allah jarama on jarama.